caggal nde jettuɗen allahu subhanahu wa taala julɗen e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam mboɗo ƴefti konngol salminde e juurade ceerno men ceerno Bachir Muntaga Daha Sheikh Umar, salminde e juurade ɓesngu Sheikh Umar Futi fof. enen mbiyata ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe. noon hande mi ari addude salminago leydi ndi e jurogol leydi ndi e oɗo ñalawma hande. mi ari tottude mo salminago Senegal fof e jurogol Senegal fof, fawde ɗum e juuɗe makko tedduɗe faatude e ɓesngu Cheikh Umar Futi o. mboɗo salmina ɓesngu fof e inde makko. ɓe limama ɗo joni, kamɓe fof mone hen fof e inde mum e yettode mum salmino ɗum mi juurimama ɗum ha teñti e porte parole makko hande ceerno Madani Muntaga Tall. mboɗo yettamo kadi e konngol ngol ƴefti te mboɗani koye ɓernde o itti ɗum ñanden jum ni o haaldiri ɗum noon woni ko jiitumi, ɗum woni ko tawtanmi kala hande gonɗo ɓi Cheikh Umar Futi walla tanum Cheikh Umar Futi. ɗum noon yo Allah ɗaccimo ko juuti e jeese men, Allah ɓeyda darde makko. ko heddi ko mi ɗaccuma jettina hade mi arde e ceerno. so ɗum ɓenni e meeɗi wiide e ziyara ceerno Seydou Nourou Tall to Dakaru. oɗo tawi ɗon ceerno Madani, oɗo siftinamo on saha ko ministre de l'intérieur hono Abdoulaye Daouda. ñande hen e discours am caggal nde kollirmi ɗo ceerno men rewi e aduna gila nde fuɗɗi hande Allah ƴeftitimo, mi holliri hande galle Cheikh Umar Futi hamin mbasoro ɗum ko titare men. ha noon so président de la république wiyama Macky, eɗen gandi kay kala Macky kam ko galle Cheikh Umar notiti. gonon premier ministre sa noddi téléphone am ko Macky tara waɗano hen. ɗum fof ko hollirde ko belamma e am, ko titare am hande arde juurade ceerno men ceerno Bachir, ko jinnaɗone kay te ko ballowo, ko duwontoɗomi e ko feeñi e ko suuɗi e ndere boowal. so ɗum wona hande fuɗɗi ceerno Nourou oɗo ko seede hen hare muusino kanko ari gallam ñalawma o wi yakar men ko ceerno Bachir mi haalde makko situation oɗo tolni heewan ni komo waɗa ɗum, kono wonko neldi kam yomi totti kutoroɗa. ɗum mboɗo yiiɗi wadde on ɗon seede hande, donc hakkunde wona hande fuɗɗi. ɗum taki ceerno mboɗo wima yo Allah jurnu darde ma e yeeso julɓe ɓe, yo Allah wallu kadi a fewni hande ziyara o aduna fof ne andi ɗo tolni. laamu ngu kala ko fonno hen waɗede yamirama. mboɗo ñaagui tan wiya taw ko yamira ko waɗama. ministre de l'intérieur ne ɗo e salam ko ɓiye mawo artuɗo janggo ko janggude, saabu ko ari hande ko hatta janggo ko garto. ɗum woni ko mbimomi mbeɗa o tawtore ñalawma o. te so wonano ko mboɗo yaha Accra janggo, wendo ko janggo garannomi tigui ñalawma oɗo. kono noon min beltima no fewi, min ñaaguima aussi, saabu almudo ne ñagono ceerno mum yo Allah ɗaccu ɗum ɗo ko juuti.
yo Allah ɓeydu ko rokka. Mboɗo salmina hohoɓe men diine, sernaɓe men, shérifaɓe men, kamɓe fof ɓe limama ɗo, onen maɓɓe mo fof salminama, juurama, min beltima e darde nde. Ko heddi ko mami haalto ɗum joni e liggeyaji payaɗi e ko arata ko. Ɗum noon Idrissa mi ɗaccuma jettina konngol.